Joom galle ma de arde kono faɗɗi. Joom galle mum Hamidou. Ii. Koko fiya lacrymogène aji tan, mi annda ko lacrymogène wiyete, mi annda ko lacrymogène. Ko fiya tan ha faɗɗi ɗo henne tan kuɓ leydi hoore. O suwa rewde. Fetti, fetti, fetti. Min mbaɗi mo noon ay no basal mbatte orange, noon min mbaɗi mo ɗo henne. Ni kanko hoto yahanno bo? O wiyde ko ƴewnore jawdi. Ha goram. Jawdi o yiloyno. Mbimami o yiya arɗo komo ɓawli kurum, omo tami paɗe, e paɗe, omo ƴetti paɗe, omo waɗe e juuɗe makko, omo doga. Ɗo kay ko mayde makko doganno. La ilaha. La ilaha illallah. Yan yimɓe ɗe neɗɗo goto fof no woƴa yo dandu hooram, hay goto fof wiya ko yo haare galle mum. Mbimami o Hay goto yalta, kanko wiya ko jawdi o yiloyno. Ɗo o fukki e damal he. Ha kan min ñoƴƴi, min mbaɗe makko ndiyam, min ɓoosa. Min mbi ko woni. O wi, o wi lacrymogène, lacrymogène, lacrymogène. Ñaw, omo handi hen. Wallay omo handi hen. O, wallay so renaki oɗo debbo, ma nannu mo ɗo yaltata. Wona wiyama ala tan o wi kanko e. Omo yaha omo yiloyo ko ala, ko moftade. Ko haɗi mo moftade no yimɓe ɓe fof moftorini. Nde o yahata nde ni, hay goto o waynaki. Hay goto o waynaki. Wallay mo handi hen. O moyti jam jam, o yaltoyi. Eyyi. Ay nowi. Mataw o yettaki jeere nde ni hawre police ji. Sukaɓe ne mbeddodiri e police ji kaaƴi hen goto wimo toon lakkiri mo. On de ko anda. Affaire o ko way kono ko ñama ko ni. Haade toh. Naate makko o fertata gite, gite ka, minen kam min kul. Gite kayli tan paydo mbayno Wala an a accanno mo. Gaddo e tajjini, ala enen. Debbo ɓe gonno. Maymuna min noddi debbo kay, oto kay ko gille min jaani. Lembela Mayrama Laɗo? Ala, min jaani. Ala, on jottako. On jottako ɗo joni, kañum kanko kala ko ñaami e ko yari, yo on ko wi ko tan, ko mo waɗana ɗum. Ko ɗum tan woni problème ala. Joni Maymuna kam ala hen mo haaju. Joni ko o tan. Mayram tan. Maymuna. Ko ɗum tan tagi mo yaha mo ferwi o kaaƴe yo mo naata e ɗum ɗo. Ay ko ɗum ɗo ene fof so mayino toon, holko wiyete? Ko Maymuna de dogi arde bene gara. Kono so wonano Maymuna, La ilaha mayde illallah. Bonde ɗo rontonomo hande. La ilaha illallah. Ɗo. Min de ha, o. Min mbaddi hen, min mbaddi hen, a fokki leydi. Ceerno Mam. Ceerno Mam. Ah. Jam ñalli? Non. De. Mbaɗan tan tan. Wallahi mi tan. Mbaɗan ɗum woppani ma joni. Joni, a joni, a joni woppani. Ha? Awɗa jaɓata jaɓtorto. A joni, a joni ɓaccani. La ilaha. De, de. De. Jeynam. Mam, barka kaltu. Ha? Barka kaltu. Ɗum kay. Ko haaltete ɗum. Ala ka kaltu tan, Mamadou. Ala, min kay mbimi tan ka a fiyama lacrymogène. Min kay mi haalani ko Ala mbimi. Basi. Ala basi. Min tan ka fiyama lacrymogène, a faddima ɗo. Ala basi. Ala basi. Jeynam, ɗo ko min jewta. An, ɗum ɗo. Ma, kam, ɗum an ko taade ɗo mayde hande? Kam, taade mi daɗi. Taade kam mi arti ha e galle he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum woppanima ha joni? Ha joni woppani. Jeynam, min jalta. Ha? Min jalta. Mamadou. Ina. Min o jalata. Min mataw ko an jalata. Barka kaltuɗo. Min kay min tan ka fiya, kaltuɗo. Ka fiyaɗo lacrymogène hande e gere, ha? Gere fo. Min, Jeynam, fotani jalade de. Min mbeɗen ɗojja sa min. Fotani jalade de. Ni ko ɗojjanmi ko. Wala fotani jalade. Fotani jalade de. Est-ce que Sibu kam. An. Gonɗo e pok pokalam. Ha. Fota jalde yooɗi. Gonɗo e pok pokalam. Hande, fota jalde jooɗi. Hande, hande seeɗa ma. Seeɗa tan ma ya hande. Rabdani. Ko mi jaɗɗo lakara. Ko mi jaɗɗo lakara. Min ko hande a hulɓini min. Seeɗa tan, seeɗa tan hande. Mbaɗa bone. Nde gila no kayit tan daneeri yalti. Ko fittan lam Fofan uddi. Jeynab, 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 Jeynab ka julde. Jul jalta bandum de. Woyam yo. Jeynab. Hoore. Julde jalta bandum de. Ɓeɗen no ɗojja sa de, min yahata wona cuuɗi yaari gaay. Yo hokken kom. Ah. Yo hokken, ko jiɗɗi jewte. Jeynab, wallu min min jewte. Woppu barande, wallu min min jewte. Ko an haalti? An haalti. Ala, min kam mbimi tan ka fiyaɗo ɗum. An haalti de. Fof de ko an waɗi. Fof ko an waɗi. Ko an wonde sirru nder reedu ndu. Haɗ ɗo ma ɗo. Sirru nder reedu ko wona mbedda waɗi ko hakkunde kay. Ko an wonde sirru nder reedu. Kono kam. Ala, jarani. Dan jewte. Ɗum kam jarani. Waay. Waay. Waɗa ɗum maaya. O. Yo yaa hôpital. Tooñi kam hay Sall. Ndeke aɗa haalta. Min koy ko ɗum ka yani ɗo. Min ndeke aɗa haalta an, aɗa haalta. Ko suuɗe ɗum, ɗum koy ala suuɗe. Ɗum koy ko sirlu nder reedu men. Ala, ɗum ko a yani. Te wadde somi weejuno, a suurata kam an. So a weejino kam mi haalta mi beeja. So mi weeji kay a suurata kam. Walla so mi weeji a suurata kam. Beccam ɗe fof ko mbiifi. Eyi, mbiɗa anndi. On mbaal ɗojju tan haa weeta, haa weeta, haa weeta, haa weeta. Wallahi. A ƴewat meew noon jara. Mi yari, mi yari meew. Mi yari meew kay, wallahi mi yari meew. Ɗum ɗo koy. Oh. An. Ko mi jiɗɗo yaade hôpital kono ko mi kulɗo yaltude. Maayde ɗiɓi rondaade ma noon. Wallahi. O poson, so naatinoy ma. Fittaandam ndu yowi dow. Non ko fof fofde. Ko wona ɗum ko maam. Wa, ko mi jiɗɗo jewten. So Allah mbaɗ on de jakre. Jakre nde ngannduɗaa. Alaa fof mo mbaawmi yewtiden so wonaa aan. Kam ko wona ɗum ko. A majjaani koye taske wona. Ɗo won ɗo. Haqqillam mum fof ko jiiɓi. Ɗoyɗi ñalawma ɗi, mi alaa ɗi sakka jamma ɗi. Wallahi. Ɗum woni ɗo miijam ngu fof koko yowi. Sababu nde jawdi. So Allah. Ay muɗum moftani. Eyi, haqqillam fof noon toɓɓi koye ma. Min arɗo ma ɗo. Mi ƴeewa noon so tawi aɗa jogii ɓurtuma. Mballami heen haa taske ɓenna. Sibu ɗo ngonmi ɗo. Mi wiyanima kam ko rewɓe kuutori bannge ɓornugal. Kono hay ko sodata jawdi mi alaa. Wallahi. Min noon, so neɗɗo jaaki, e wallitoro banndum. Kadi eɗen koddi, kadi eɗen koddi koddigal moƴƴal. So Allah. Mbimi noon, adde mi yaade ladde kam. Ladde am ko ɓe nganndinan. Mo wonde bannde men nder galle. Mi haalnuma haa para. Ƴeewa aan ko mbawɗa heen. Eyi, ɗum woni haala ka. Allah jaaraama. Kadi a jaaraama, mi weltiima. Anndi poti fof poti baasa ɓuri bonde. Wallahi. Minen comci laaɓɗi ɗi, e ɓalli laaɓɗi e jaleeɗe keewɗe ɗe, en ɓurdaani ko muñal ngal tan ɓurdi. Kono so tawiino tew fof wano koye heeñere ni, laɓɓino lantaaki. O to njooɗiimi, ko ɗaanotoomi ko fof ɗum haɗi mi ɗoyngol. Jammaaji ɗi mbaɗan ko miijaade haa weeta, holno dañiranmi jawdi. Nde wonno, so tawi huunde teddini ma, teddinaani ɗum, teddini jamaanu wattu ma sukini. Koko joli, ko joli ko joldunoo koye jolnooɓe. A waawaa ƴeeŋnude ɗum, aan kay ƴeewata tan ko ɓeydi heen. So hawriino noon e jogogal am miin, wonaa ñamaande wonata hakkunde meɗen ko dokkal. Sabu e naane haala ma mbiɗa hullude o, taw ko Allah waddi enen koddi ken banndiraaɓe, enen wonaa koddigal waddi en. Ko Hammadi wukkiti Samba rewi heen, Yero Kodde jaabi. Ndeke kay aan wonaa, aan kay wonaa banndiraagal. Heddoto noon ko rewɓe ne mbaawa serndude ɓiɓɓe yumma. Rewɓe ene mbaawa serndude ɓiɓɓe yumma. Ko Allah anndi ko yoni. Moni fof won ko mofti yiɗa annde. Kala mo njiiɗa ne yaha, won ko mofti ko yiɗa annde. Mamoudou. Allah jaaraama, a jaaraama. Hay so kam a ittan totoɗaami, a haali totoɗaami. Wadde mi weltiima. Kala ko mbaawnomi weltaade, e ngitta e poos ma tottaami, a yaltin ɗum e konngol. A waɗi. Tawi mboɗo yennaade jooma kadi no mbiɗa ni. Ko noon wuurata. Sa jogino, a ñamnata, a hokkat. Laaɓi. Sibu tedduli fof ndewi hakkunde men ɗo. Goonga. Allah jaaraama, a jaaraama. Te kadi ko wona ɗum ko, Hannde jamaanu men hannde o muusi. Hamni. Hay bannde, hay bannde wallata. Bannde kay walla koye jaldem. Bannde jogoto, ene waawi jogaade, kene wallu ma, kene walli 10 hono ma. Kono ɗo a ñaamma, a ɗo tan a ñamlaaki walla ñaagoɗa, walla ngara e maɓɓe tan kaalna ɓe ko njiɗɗa ko, ɓe mballata. Goonga. Teno so ɓe mballu ma kadi, so tawi ko 2000 cohluɗa, ko 200 ɓe tottu ma. Jiɗɗo 2000, so a totti ɗum 200, a wallu ɗum walla ɓeydu ɗum bone. Ɓeydi nganum. Banndiraaɓe, jooni ko noon mbaɗata. So wonaa heen mo kalanɗa haaju ma, wallatama. Te kala ballitto e mum fof kadi, wallittu ma ko feccere feccitiinde haaju ma o. Rutto kadi, aybin ma. Jaafoɗa seeɗa. Anndi hannde, ko ɓuri heewde ko daña joño waasa bannde kiɗɗo. Wallahi, wallahi. Hanki enɗameeje men no mbaano. Hanki enɗameeje men no mbaano. Mawɓe men nguurno ko e ndema e awa e ngaynaaka. Jalel ŋoos ŋoos, on sahaa machine alaa. Wallahi. Kono gawri heewat, kosam heewat. So a heɓii nagge woote ɓireteenge, ene waawi ñamminde galle o fof. Wuurnu ma hitaande fof. Nde wonnoo ko ɓerɗe ɗe kawri. Anndi hawrude ɓerɗe, hoddude e ɓerɗe ɓuri huccondirde cuuɗi. Cuuɗi, wallahi. Goonga. Jooni noon, mbele yimɓe ɓe tiggitto moƴƴereeji hanki ɗi, njaltina ɗum boowal, pindinira ɗum yonta hannde o? Mbele ɓe ngoppitta tan e koye maɓɓe? Ɗum ko naamnal wonande janngo e jam nanoowo Pulaar waawa waɗde jaabuwol muɗum. Goonga. Ɗo to ngonɗen ɗo, hannde enen layya gooto no yona en. Layya. Sinno kono hanki ni, moni fof ene resi ɓiyum, yo ene resi joom suudu mum, ene jibina ɓiyum. So a resi debbo ma, a jibinat ɓiy. Layya gooto no yona en. Kono noon mbele ko enen ndesi rewɓe men? Ɗum woni haala ka. Ɗo ɗum woni ɗo. Ay haala desdiral dewle ɗe ɗon. Ɗo ngon ɗo wonaani e jam. Aan. Wallahi wonaani e jam. Wonaa mo ñalawma o, wonaa mo jamma o. Mo jamma o ni ɓuri bonde. Ɗum wonaa ko Maymuna. Ko nguurami ko. Nguurami ko, ko dimo wuurata e galle mum ko. Yo capat ladde hum. Ko wuuro ɗo cuuɗam ɗo ko boni ko ngannduɗaa. Ko min e Allah tan nganndi no wayi. Kono ngoppiren noon. Ngoppiren noon mbiɗa haaltude. Non, war sees. Ngoppiren noon tan mbiɗa haaltude. Min, miñira giram. Oto wuur suno haa tutoɗaa e ɓernde ma, mawna mawnude heen. Maayde ma ko karaj waɗata, karaj. Ceerno Mamadou. Leggal ni. Ceerno Mamadou, aɗa addi ko wiide noon. Hannde o, won ko nganndanta neɗɗo. So a haaltini ɗum e renndo he, walla a haaltini ɗum hannde e jamaanu men hannde, ma jibinoy ɓiyum janngo e jam, walla taaniraaɓe mum janngo e jam. Wonan ɗumen gacce. Wonan ɗumen jalluɗe gacce. Nguurndam mumen. Sibu kala ganndannooɗo yummum en, so ɓiɗɗo wirtiima walla taaniraaɗo wirtiima, ma ndaar ɗum ngol konngol. Wadde accu tan mi suura. A resino, aan a resino debbo ma. Accu tan mi tuto ɗeen joote, tuto ɗum e nder ɓerndam he. Hay so nawta mi laakara, eɗi nawtam laakara, kono mi tuto ɗum nder ɓerndam ɗo, mi wuurda e majje. So wuure ma, maayata ko maayde kara. So yiɗi, yo Allah suuru. Jooni kay, ko mbimami ko, pewjen feere no keɓirɗen jawdi. Ko ɗum woni haala ka. Jooni kam, feere men ko wootere tan. Feere nde, Amadou koddiɗo men o. Amadou. Amadou. Aɗa yeeya jawdi. Eyyo. Njehen toon. Haali goonga. Ƴeewen no wallirta e jawdi. Men keɓ jawdi ɗiɗi moƴƴi. Eey. Haa jawdi yawta. So So juulde yawti, yimɓe njiiroro hakkillaaji mumen. Wallahi. So njiiroriima hakkillaaji mumen, njoɓa mo kaalis mum. Ɗum tan woni haala ka. Wona. Ɗo kadi woni ɗo. Ko jewti tan woni haala ka. Ɗum tan. So yimɓe keɓi jodde tan, heddi ko fof kam, hay so heɓaaka. Hay so heɓaaka. Ma heɓe ni, ma heɓe. Alaa baasi. Allah ne yaaji ballal. Te Amadou heewi sutura. Amadou heewi sutura. Jooni kam, jeen toon tan. Haɗa koye Man? Jooni kay. Alaa ko Amadou. Jooni. An, sukaaɓe njaccani taw, mbiya yehi en toon jooni. Min kam wona janngo. Alaa, kono hannde kay kam, alaa fof dille nanɗa. Holɗum? Alaa fof dille nanɗa. Mbaɗa hanki ne jahmi ɗi waɗi dille. Waɗani dille. Alaa. Hayre adina nde koye becce, koye becce ɗum. Alaa, kono Ko ma juntim. Alaa, kono hannde kam. Hannde ɗo kam jooni, hay dille gooto annda. Alaa, Mamoudou. Alaa, Mamoudou, mi yaani. Ɗo kay, janngo tan, taw hakkillaaji njecci. Hannde kay, hannde kay la. Hannde kam mi yaani. An kam mbari, an kene jahmi nde. Huunde waɗi ɗum. Huunde waɗaani. Huunde kay waɗaani, kono noon hannde kam, alaa fof dille nanɗa haydara. An sukaaɓe jooni ɓe ko fitillaaji njohoro. Tan mbiɗi neɗɗo yalta tan fiya tan, toon bale hoore walla balle perdu tan, hoore to ummi tan, wiyami hoore tef. Ɗum mbiya min mboɗo yaha jooni. Kappana wet. Ɗo kay, mi yahata bal ni fetta.